ñamde 13 bambeto e nder Conakry lamorde Guinée. Ummuba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on salminama bisimilla mon e o kabaru ñalorma ɗo toɓɓe mawɗe ɗe Sénégal e nder tumbodiral mawgal waɗugal États-Unis Macky Sall tundiri e pelle e société civile e mum o hoorejo kiɗɗo yewti fiiɗi seppuji waɗunoɗi he sa inde mo ardino o holli si ardiɓe leydi ndi no faala andude ko feƴƴi e fitinaji waɗunoɗi e leydi ndi himo e wawi e montude o sariya yaforɗo mo kanko Macky Sall yettuno cadda ko konunkoɓe ujunere temeɗɗe jewo naɓete Haïti e fi wallugol ɓe haɓugol e kañum kadi e bandiyagal ko ɗum holli o gouvernement cadda ngu konu e jamina e tawete ɓe imminaɓe salndu oni Mauritanie e député ɓe ɗiɗo ceeyaɓe nde fedde ira nadama kaso caggande ɓe waɗi vidéo ji e ŋiñirɗi hoorejo leydi ndi ɓe lundiɓe laamu no tumira hoynugo juɓɓudoyti leydi ndi. Fameni on bisimilla mon ka RFI fulfulde adoren e Sénégal Macky Sall ɓangini e miijoji mum e ko fati e ɗi seppuji waɗunoɗi fewndo laamu makko ɗum ko hakkude hitande ujunaje ɗiɗi e nogay e go'o e hitande ujunaje ɗiɗi e nogay e nayyi o holli e kañum kadi si ardiɓe leydi ndi ino faala andude ko feƴƴi koye fitinaji waɗunoɗi e leydi ndi hiɓe wawi montude o sariya yaforɗo mo kanko Macky Sall ƴettuno heɗode. Les gens ont voulu utiliser la violence pour arriver au pouvoir. ɓe hutorno doole ngam heɓude laamu hunde nde mi jaɓano fewno komi wonno hoorejo leydi ɓe sunni cuuɗi woɓɓe e ɓiɓɓe leydi ɓe sunni jayndeji ɓe hulɓini ñaawoɓe hay dawroyankoɓe kañum e jagorɓe ɓen accaka ɓe bonni golleji ko eɓɓano fiilana jornidi kañum e busje ɗe hay duɗal mawgal Dakar ngal accaka ka laawi ɓe accano otoje naɓayɗe yimɓe ɓen e nder ɗi jagguji waɗaɗi woodi mayɓe tawi ko be laamu ngun ƴetta feere fi mum ngam deƴere arta ko fati e ɗen pehe suudu sariyandu jonnuno miijo mum min holli miijo amen ko fati e ɓuttingol ko ɗum woni fandare sariya yaforɗo portoɓe no inna ɗum amnistie ko caggal ɗum suɓɓugoji hooreyaku leydi ndi waɗi ɓe heɓi polgal joni ko kamɓe laami si ɓe faala ɓe wawi firtude walla yiltitade e on sariya yaforɗo mo min waɗi hiɓe mari feere mum si ɓe waɗi ɗum ɗon min anday ko hombo woni hombo walla ko hombo waɗi honɗum. Il y a des moyens, il faut abroger la loi. On saura qui est qui a fait quoi.